Segene Abdoulaye Yero Mamoudou gorko mo kubilal yiiloɓe saldu jama juuloɓe e ɓoggol biyetegol Seyna Mousso Maramba ɗo e yeeso haalirde nde ko musidɗo mon giɗo mon Abdoul Wahabou Kane gorko mo Agnam Yeroyaɓe. Aljuma goo lewru sappo ɓuru ujunnaji ɗiɗi e nogas goo ɗo e wuuro wiyetego Modena tawate ko e nder leydi Italie to jaam e jaleɗe goni e oɗo saaha. Bandiraɓe tedduɓe hettiɓe yewtere men wiyetede Tindi, hande en gari wadde Tindi hayso noon eɗen jindi ma wor ko kalɗen ko winda e bindi. Hande noon musidɓe tedduɓe hettiɓe en baylat seeɗa sawru mboggu garaten koko wiyete ko Janis. So wiyama Janis noon bandiraɓe hewɓe paami, kono hakkillaji kewɗi ma dok e ɓeɗo hennene jiyaɓe Allah tedduɓe weltinannoɓe jamanu o no hannita ni. Baba meɗen Banal wondude e baba meɗen Jagodin mo Bogodin e dendagal janisoɓe kamɓe kala ɓe teddinirama nde ɗo yewtere ɓe ñaganama Allah moƴƴere. Mbiɗen hande mbaɗeten ko Janis. Janis woni so tawi a haalanama konngol, kaala konngol gongol taw wona bongol, kono noon Janis kalata ko taw konngudi ina nandi, tawa ko kalata hen ko aɗa andi, tawi kadi a sifortake hen bandi. Nde wonno bandi e bandi ina nandi, bandi kadi ina andi bandi, so bandi yiiti bandi mbaɗa koko gandi, ɗum noon ma en kaal ko ena nandi tawa e sifortake bandi. Mbiɗen jiɗɗen ko wadde cassette noon weeli wadde ko ñande aset, kono en jiiɗa cassette tan mofteteɗo e poset. Jiɗɗen ko so en mbaɗi cassette wasa moftede e poset, nde wonno kalaten hen ko konnguɗi nanduɗi, jiɗɗen yimɓeɓe ko beele ma ganduɗi. Ɗum tagi en mbaɗani hande aset, mbaɗɗen ko ñande aljuma. Ɗum noon bandiraɓe tedduɓe hettiɓe, eɗen puɗɗoro oɗo henne musidɗo biyeteɗo Iba Sall mo Kayheyɗi Kaydi Mbejore samme nayede, ko gorko kewɗo fawde barade. Somo amira noon o heewi ko darade, so ari o wone kadi e jarade, ko ɗum tagi o waɗana garade. Ndeɗo jarade e ndeɗo henne darade e ndeɗo henne barade, ko ɗum tagi dokkuɗen mo garade, umo kadi toppiti garaji, ko ɗum tigi kadi o heeɓi hen baraji. Bandiraɓe tedduɓe hettiɓe eɗen jokka golle. Mbiɗen hande ma en jewtu ko fewti e ñiiri. Ñiiri weeli ko nde hiiri, tawa ko ñiiri bandi tiiri, saɗa ñaama noon joɗoɗo siiri. Mo ñaami ñiiri bandi tiiri joɗaki to siiri, kala nde yimɓe jiiri arata ko ene wiiri ene hippe dow ñiiri, ɗum noon wona ko siiri. Ñiiri en paami ɗum ko ñamde, ñamde ina haɗa neɗɗo amde, so nani hunde kayne ina heewi famde, so ƴetti kayne heewani samde. Mo wayri ñamde heewi ko amde, so haalanama ni ronkata ko famde, goram ƴetta hunde ni heewi ko samde. So ɗum ɗon ɓenni bandiraɓe tedduɓe hettiɓe, mbiɗen mbatten ko banda beele yimɓeɓe ne ganda, kaalen kadi konnguɗi beele ina nanda. Ɗum noon en garata ko wiyete ko Fouta. So tawi gurdamam ene juuta
min kam jinmi tan ko heddade Fouta mo bonniti Fouta mi fiya ɗum ha tuuta mi fiya ɗum kadi ha ɓuuta min nanga ɗum min cuuta min piyamo hawa tuuta o wonta tooñ Fouta nde wonno Fouta ko mbaɗɗa Fouta ko wiyete ko yalla junnu ha juuta wadde to gurdamam welimi tan ko Fouta kalami ɗo ko e radio neɗɗo so ina haala e radio kala ko boni yo hajo so bone tungama kayne woto o sadio ɗum woni haala neɗɗo radio so ɗum ɗon ɓenni bandiraɓe tedduɓe hettiɓe gonɗo e halat ko soodi palar salade on wawa safrude malade an aɗa woni e halat no codirɗa salade palat walla palat salade holno mbawɗa safride malade on ɗo ne jogui ella ɗum ne kayni mi anda oɗo ella so tawi ñawɗo o ne sella hayso noon o ñamminimo lella nde wonno lella koma neɗɗo fella nde heɓa lella warde lella kadi ɗum koma neɗɗo sella koma neɗɗo sella raddoya lella yiya lella fella on saaha wasa wadde ella bandiraɓe tedduɓe hettiɓe mataw ko ɗo kaɗaten e rogere meɗen adande e ko wiyete ko janis haalde konngudi nanduɗi beele yimɓeɓe ma ganduɗi ɗum noon ma en gartu lawol gongol nde wonno en kalanɗo konngol bongol nde wonno mo haali konngol bongol on ɗon haaltata gongol ɗum noon kalɗen koko moƴƴi mbeɗa andi bandiraɓe he kettima nani ɗum paami ɗum musidɓe tedduɓe hettiɓe to banggue gaki to wonno toon ko Abdoulaye Yero Mamoudou woni Abdoulaye Yero Mamoudou toon to koɓɓilal yiiloɓe Sallu Jama juuloɓe yeeso haalirde wonno ɗo ko Abdoul Wahabou Kane gorko Magnam Yereyaɓe en jetti en jaari renndo ngo foof e kuuɓal en ñagani mam Allah moƴƴere en dokkodira mabɓe kadi aadi lefol men garwol ma wor kadi ko gadduɗen ko ganduɗa kadi bandiraɓe kadi ma dañ hen kadi weltare e weytare on jettama jarama yen ñalla jaam